Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men limtu. Hande noon eɗen janga sinara, ay o e o ene nandi holko serdiɓe ɗeɗo toɓɓe. ɗo ko sinara, ɗo ko shintoyɗo piccuɗo wiyete. ɗo e ɗo ene nandi saredu piccuɗo, toɓɓere nde wiya daredu wiya piccuɗo, saredu piccuɗo, daredu piccuɗo. ɗo ko sinara, shintoyɗo piccuɗo, saredu piccuɗo, daredu piccuɗo. ɗo noon so adima hakkude sara so serindima, so adima siñiije hakkude bindol siñiije, so wattindima e bindol sinara, so serindima sinara. Wadde so adima hakkude siñiije, so wattindima serindima sinara. ɗone ngaraɗo toɓɓaɗo shintoyɗo, shintoyɗo piccuɗo, ay shintoyɗo piccuɗo. Nden noon so adima hakkude bindol sara bindol so serindima, ɗone ko saredu saredu. So adima hakkude sara bindol so serindima ko saredu piccuɗo, saredu piccuɗo. ɗo noon ngara toɓɓa hen mbiya daredu, toɓɓaɗo mbiya daredu, toɓɓaɗo mbiya daredu piccuɗo, toɓɓaɗo mbiya daredu piccuɗo. Nanji. Nden noon sinara, shintoyɗo piccuɗo, saredu piccuɗo, daredu piccuɗo. So adima yo wiye siñiije, siñiije, sinara, sinara. ɗo ko shintoyɗo, shintoyɗo, shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. ɗo ko saredu, saredu, saredu piccuɗo, saredu piccuɗo. ay ɗum ɗo piccuɗo o, piccuɗo. ɗo ko daredu, daredu, daredu piccuɗo, daredu piccuɗo. On ji ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañitoɗon jangon ɗigga. On kola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o walla on ha jiyon lawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. on yani ballowo noddon en e 00221 77 906 14 81. mbaɗon yaya mbaɗon li jiyam whatsapp o caggirɗon on caggani noon. wassalam. ko musidɗo mon guiɗo mon alamudo mon nder e bowal yaya li kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama. wassalam.